yibbe fulbe andu diine maada fedde heblo sukabe Afrique takkusana yoni tuluk sayba gorgol nder galle Ceerno Ibrahima Saydou Kana ko on waktu yoni hato silla worgo nder galle Demba Hudutala kame Ali Hudutal e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal duwagne mo Kir Ayiba fawi juuɗe mum ko ene tolno 30 kilo mo cocaïne taw kadi jar mum ma wonoy hedde milliard uji ɗiɗi koppareje franc CFA ɓe nangi ɗum koye werla goto giwɗo e gotiri e leyɗele hoddiɓe leydi Sénégal to leydi Mauritanie diɗɗal landaji lundo hanki o bindi ɓatake ciifi faade cetala tambingal sumgoji gendi leydi ndi fandare mabɓe ko nunɗal e potal nde gueɗe kala ndewata lawol ko alda e moggi ɗum noon ko heblanade sumgoji payaɗi e mayirɗe nduɗo henna lewru ma en kettoye kabruji men musidɗo men Alhassana Oumar Mbotia to leydi Mali région mo Gawo taw koye lawol iwde ñame faade to Gawo iwde kadi Gawo faade Ansogo ko bisuji ɗiɗi jana toon ɓen filluɓe ɗin bisuji dañi noon yimɓe ɗiɗo gañi ɓen kono kala koɓe joguino ɓaftama haalaɓi to leydi Guinée Conakry jagorɗo affaire étrangère mo leydi Russie jofti jamma hanki o to Conakry hande o joɗodima e hoorejo leydi Guinée gam ɓeydude cehilagal kame golle hakkude leydi Guinée Conakry kame Russie kabruji meɗen manawen ha to Burkina Faso Niger ma en jaa ha toon to Côte d'Ivoire Afrique du Sud ha to Benin kame jolama jaberi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen onon finoɓe to silla worgo silla rewo Sinthiane Demba Salif Ba Sinthiou Boumaga Gababi beelinaɓe jofanen kala eko taari ɗum kala caɗele mon gasi ha laaɓi gayni caɗele moɗon ko Demba Hudutal e Ali Hudutal taw koye ballal fuuroji mburu ɗi président suudu men SAS woni Alhaji Abdourahmani Ka on fuur mburu noon naati ɗo silla worgo ɗo ko fuur mburu piyowo mburu moƴƴo dahmuɗo jafɗo belɗo ƴakkude e kala sifa mbaji no jiɗirɗa kala ko fuur bawɗo fiyandema mburu e kala waktu mo jiɗɗa soye yangue gonɗa soye inde gonɗa soye ziyara soye ɓaral soye 72 heures walla ko galle ma jiɗɗa wadde commande sa jokkodire Ali Hudutal kala ko jiɗɗa hen maw addane ha timma taw kadi ko mburu mo ganduɗa hayso joɗima guila subaka ha nangue muti hay janggo mum kala yorata kalɗo jiiɗa ene hecciɗi ene weeli ñamde tene kadi ko dakame e vitamine ɓolo kala fuuruji mburu ɗi Abdourahmani Ka président suudu men SAS oɗo henna fuur mburu e ballal Demba Hudutal kame Ali Hudutal taweteɗo hande to silla worgo ɗo henna haɗani ɗon tan courant sa heewi ƴakkede koye guure mawɗe ko wayno Dakar e ko nandi hen kala kono kadi hande o sa ari ɗon ene wawi ni daña ɗum nonne kadi no wonde gatoje goɗɗe kala oɗo henna fuur moƴƴo jaaduɗo e jamanu kala jiɗɗo winditade par lewru kala emo heebi wallidema daña mburu moƴƴo hayso tawi a ala ñiiƴe aɗa wawi ƴakkude kono kadi a sohlani ni beurre ni chocolat e kala waktu mo jiɗɗa ko mburu jafɗo belɗo ƴakkude jaaduɗo e jamanu woni oɗo henna fuur mburu mo yaltinta e kala saaha sa yiɗi jokkodirde e oɗo henna fuur mburu baɗɗo fayida jokkodirta koye Ali Hudutal mbatta ko 77 323 54 11 77 323 54 11 ɗon ɗo cuuɗi meɗen silla worgo ɗo henna kawis e kileki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnoro gorelte ko kawis wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima hen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnoro
ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore muduma gorel te an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗani mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorel te ko ka wisɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e siita gorel te beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorel te kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam gam ɓandu musoru jokkodire gorel te sa yiɗi jokkodirde e tongode gorel te woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guisse walla mbiya Abdoullahi Guisse 78 690 03 37 so tawi noon gonɗa koto juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen hen jama ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari gollowo golle mantiniɗe e nder rendo ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji jabanaɗo kuɗol guittowo humre gila to dewle e ɗannungal kayitaji ha e golle kala ceerno Ahmadou Tidiane Diallo bittuɗo leɗɗe hayɓen kollaɓe cafrowo yogay ñabbuji cuuretoɗi e nder ɓalli kono kadi cafrowo fibron kono ne kadi debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago emo seyɗani memi kala ceerno Ahmadou Tidiane Diallo holto tawete hande o wo tawete koto Paris laamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde laaɓaɗo kuɗol kumpitiɗo lasrari yanke kumpitiɗo listihara jokkodire e tongode makko sa yiɗi jokkodirde e tongode ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko tongode makko leydi France ene waɗi WhatsApp musidɗo makko giɗo makko ene tawe to Dakar laamorgo leydi Sénégal ene wiye ceerno Abdoullahi Diallo sa jokkodire on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 musidɗo makko giɗo makko ceerno Ahmadou Dia jeyaɗo to leeraɓe taweteɗo toon to Dagana ha to Rosso bas on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 musidɗo makko miñi ko giɗo makko ene tawe to Noksoɗa laamorgo leydi Mauritanie woni ceerno Siré Diallo sa jokkodire makko kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko melga wuro jinneji mawrokke tongode ona musidɓe tedduɓe laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari e dow moɗona aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadodire Diande Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalwal e danwal kala
ceerno Djiby Sy ko laaɓdoriɗo malaɗo woni omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirola guila e wonduɓe e kista fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe so tawi aɗa wonde rafiji ɗi ponnoɗa oppirede so rokkima leɗɗe ɗe wona ha ɓooya ko ɗon ɗon a yarat jiiya boroso yalta ha laaɓa ha jiira guite maɗa taw reyduma sekaka ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji gorago kala yawɓe yitade koye men jippiɓe leece ustoraɓe gorago e fiɗaɓe soppis kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗo hirda ceerno Djiby Sy ko laaɓdoriɗo malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ene jeeya e safroɓe ɓurɓe webde to banggue coggu saabu dendagal rafi mbawɗa wondude kala tawi ko leydi Mauritanie ko ujunnaje jeegom o guya so tawi ko leydi CFA e leyɗele ñamoje CFA kala ko ujunnaje jeegom tan o safranma ha mbiya weng so tawi kadi o yennama ka miskino jaati omo wawi safdema ha mbiya weng tawa hay mbuuɗo yoɓani ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ne yaraɓe en sattoraɓe dewle ɓe arsigaji men kippi e ƴeewoɓe kayitaji e ƴeewoɓe embauche kala ceerno Djiby Sy ko laaɓdoredu malaɗo wune omo andina dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni mo tawe to kay haydi numéro makko téléphone mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto fodde sappo e tati rafini yalta fannu ɗiɗaɓo ko sappo e jeenayi rafi yaltinta fannu tataɓo ko kawis meho tawate e muɗum waddete koye gawri suuna e gawri ndemiri so tawi a waɗino wiruma ni ko famɗi kala fodde temde rafini yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nenema dokkatamo haala ko wonema ha cikka ko toon hoɗi kala jiɗɗo waddinede listihar noon ceerno Djiby Sy ne jogui numéro weva e numéro orange monnaie wonɓe tawannanɓe caggal leydi numéro o mbatta ko 00 221 78 128 35 98 so tawi noon ko yiɓɓe haaldude makko to banggue WhatsApp numéro makko mbiɗen ko 47 22 80 84 kañum woni appel kañum kadi woni numéro makko WhatsApp ceerno Djiby Sy ne andina kiline mum tawe to kay hayɗi to legal bitegal kebbe sara école kesso mo kebbe lawol faade lig seyba ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko tawateɗo to nakshorne golla hano hannirta ni to legal ni tek kala garɗo ɗon so tawi a noddi oɗo numéro woni 32 62 04 99 ma hawre miñi ko almudo makko ene wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy ko laaɓɗoriɗo malaɗo woni nunɗuɗo so tawi a jokkodiri e muɗum ma heɓleɗɗe ma ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗoriɗo mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde tati korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayi yonti kumpital men eɗen ngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mona Seydou Abouba no mbirunoɗen e gardidi kabruji men duwagne mokkira Ayiba mbawi teɓade ko ene tolno e capantati kilo taw ko cocaïne gam teskede hande o leydi ndi Sénégal ne jogui corduɗi kewɗi ko fati e banggue nannude ɗeɗo hen ɗaynoje kaɗaɗe nder leydi ndi ɓe teɓima noon koye oto goto mo ganduɗa iwi koye gotiri hoddiɓe leydi Sénégal taw ko undayi goto caggal noon koye mal arriére o woni tan dema bafal caggal ngala kam e demuɗe kala ko hen ɓe nanni ɓe mbisi ɗum ko toon ɓe mofti wonande oɗon cocaïne on jiitaɗo noon taw kadi a yiita koye oɗon oto oɗon sano loskoji kewɗi enen jokki e oɗon fannu kola ɗum konon fetil goto taw ko peniraɗo artisanal wawi kadi yiitede hen on noon jofaɗo peɗele oɗon fannu ene tawe e juuɗe dadiɓe gam jokkude loskoji muɗuma gartatena koye ñawore ba jahate kame imam Cheikh Tidiane Ndaw ɓe ganduɗa naggano ko guilay mayirɗe lewru me mayduɗo hen nandu caggal kayne ɓe cunno konguɗi mabɓe ɗin kongunoɓe parno ɗum koye hoore jaggoɗe gendi leydi Sénégal ɗum ko caggal ñande nogas e jeeɗiɗi nde ɓe daari e yeeso ñawowo tribunal mo Dakar
ko nden noon ñawre mabɓe dirtina ko subaka hande altine o ɓe taƴana lebbi 3 e kaso taw ko ferme ɓe jiyata nangue kono kadi goto mabɓe kala ene yoɓa ujunnaje nogas kono hujjiyankoɓe mabɓe woni Alhaji Diouf ɓe kolliti ɗum ɗo henna wona gonga ko fenande ɓalere kujum ɓe kolliti noon wona nden ɗo ɓe jaɓɓiɗo ko ɗon tan ɓe jaɓɓi ɓe jatirani caggal gam ñagade yafuya ni haydara goɗɗum ɗum ko caggal hollitede konguɗi ɗi ɓe joofi hoore jaggode leydi ndi wona konguɗi gonɗuɗi ko konguɗi ɗi ganduɗa ɓe potano yaltinde ɗum kono kamɓene kadi ɓe jatirani hen caggal haydara hajjiyankoɓe leydi Sénégal hewɓe hen ñande aset jawtuɗo hen o to bowal laaɗi diwoje ngal Blaise Diagne ko toon ɓe kolliti mette mabɓe mawɗe no feewi ɗen mette noon ko caggal kay joɗadeɓe toon ronkude yiideɓe kan laana ndiwowa kaɓe jogori yaade ɗin gulali noon jeeyi sababu ha jagorɗo toppitiɗo ya gara dow e less kala Malick Ndiaye waɗi toon jillu mum gam fotandeɓe ma kamɓe kala ɓe jahatene gueɗe ɗe kala ma toppiti ko ɓuuri yawde holliti 16 taw kadi ganduɗa walla mbiyen 12 taw ganduɗa ko laana ndi wawa ka Sénégal fonno ka yaade kay ya gara taw kadi ko Dakar ha faynma toon to Arabie Saoudite hen laaɗe 9 jeehi taw kadi nawi ɓen wangiyankoɓe sakkiti ka yeehi koye jamma bedɗo hen o 150 kay taw ko hajjiyanke wawi jolde e makka gam yaade kono wo hollitiɗen gueɗe kala ma deftine lawol hitande kala noon hajjiyankoɓe leydi Sénégal ne jogo caɗele e nder oɗon fannu gartaten koko fati banggue ñalawma laɓɓinen leydi meɗen sen laɓɓinani leydi men ho laɓɓinowo ɗum ko nodduno ɗum ko hoorejo leydi ndi Sénégal woni Bassirou Diomaye Faye ɗum ko ñande asen nde tinama noon e nder 14 région mo leydi Sénégal kala yalti gam nottade ngal ɗo hen laaɓal tiggidde ko tiggino ittude kanifoji bustude ɗi fosuji ittude yogay gueɗe kay ɗe ganduɗa hande o ene wawi rokkoyde caɗele gendi ndi so tawi kay toɓo ngo tooɓi ko toon noon suuti konngudi mum hoore jaggoɗe gendi leydi Sénégal woni Ousmane Sonko o holliti ɓe jaɓata hankadi ni kay wonne ɗon e maaha e nokkuji tuɗoji ndiyam walla ni beeli walla nokkuɗo ndiyam rewata so tawi kay yeehi ha ndungu ari kadi joomum wonay wullude yoolorama walla yoolima walla huɓere yaniga hen taw ko joomum jeeyi oɗon sabaɓe kolliti maɓe daro hen darde tinde no feewi jaggoɗo ndiyam mo gendi leydi Sénégal Cheikh Tidiane Dieye hollitiɓe mbiyata ndungu hikka ngu kay yo layru waɗata kono ɓe gandi kam golle kewɗe ma mbaɗe hen beele kadi wawde faddade ɗeɗon gueɗe e nder gendi ndi leydi Sénégal o saaha gonaɗo hewɓe joguiɓe passeport uji diplomatique hande o kay woni koye tettede taw koye yamirore hoore jaggoɗo leydi Sénégal woni Ousmane Sonko 150 ɓen joguiɓe ha tenti noon inɗe mumen jangtaɗe hen ko ɓuuri ɓe ɓattade mawɗo leydi jaltuɗo woni Macky Sall ɗum holli ɗum ko l'observateur en ɓe kolliti ɗin passeport uji kay ko tetteteɗi caggal kay teskede ɗin passeport uji kala ala hen kala gollanowo wonande laamu leydi ndi yamiri ɗum ko hoorejo jagorɗo gendi leydi Sénégal to Thiès teskama o saaha fo biye ne yirlo no feewi yogayi boutique aji fo biye mo 400 ha mo ujunnaji ɗiɗi kala ɗum noon teskama e nder ngoɗo hen wuuro Rayi ngo ganduɗa e kala saaha ɗen gueɗe nanggue toon o saaha bitikaji kewɗi kolliti fo biyeji ene gara e mumen siftinde moon ko ɓoyani ko tan kene fota wonde milliarduji ɗiɗi taw koye coppere franc CFA taw ko fo biye woni ko tetta ha waɗi hen noon nanggaɓe yonɓe no feewi ɗum leskoji ene jokke oɗon fannu jeheten ko toon to Kaffrine ko tana musɗo kay woni ko waɗi toon ko suka mo duuɓi 30 kam ruufi hoore mum essence duppi hoore mum caggal noon nde faabotoɓe gaari faabademo o rondana watto hôpital Ceerno Ibrahima Ndaw mo Kaffrine hawre no wurtima e joomi ko hande o wiwirde makko waɗa to nokku biyeɗo Kuyande ko wuuro makko ngo o jibina hewɓe noon gandani ko jeeyi sababu kono woni hen kolliti omo jogui rafi to banggue haqqille hayso woni hen kolliti kanko kay ɓe teskaki oɗon fannu e makko haydara jeheten ko ton to Algérie Sénégal naɓe ɗiɗo taw ko Sénégal naɓe wurɓe toon ko kañumen jana jango musgu no feewi cocktail molotov
taw ko butel balade essence tukka tekkere wedda e mabbe ha balli mabbe ɓorti rewi hen ko laɓe ɓe juwa holliti ɗum noon ko horizon sans frontiére mo Babacar Seye holliti ɗum hen goto wiyete ko Mouhamed Diakoto Velingara goɗɗo noon wiyete ko M Thiam ɓeɗo henna kay cumi hen cumram bonɗam no fewi ɓe erima noon laamu leydi Sénégal nde wawata darade hen finoɓe to Mbagne noon tawete koya diwal mo Dagana hankiɓe moɓodiri ngam wadde seppo mango no fewi kono kadi gon seppo ko seppo jamiyamo jeeyi sababu ngoɗon seppo noon ko wullitade leydi mabɓe tettadi caggal kay wonande ko société goto mo jeyaka e mabɓe ari toon ɓafti leydi mabɓe ɓe ngala kala ɗo mi wi noon ko Mouhamad Gueya gardiɗo on collectif ɓe kolliti hoorejo leydi ndi ɓe ñaagui kone darantoɓe hen taw ko darde timmude no fewi beele kadi ɓe mbawa kamɓene tettude leydi mabɓe inde makko ko Samsona Nianga jeeya koye délégué santé to banggue coftal ɓalli hanki kam yaaduno e sukaɓe mum ɗiɗo toon to Diourbel yano koto Espagne mo Elimanel Fall caggal no nde o festival omo arta kikiɗo o fotti e waɗɗiɓe vélo mataw noon luural ari hakkude mabɓe ɓe duggi seeɗa hen goto sasti tufere mawde lappimo e hoore ɓen noon ko ɗon dogui ɗon ɗo ronda nawa hôpital hawre no wurtima e joomi ko o saaha police uddinlosko kono ɓen wadɓe ngal baɗal dogui goto e suka makko noon dañi gañade hen jeheten ko ha toon to Wourossogui o saaha woni toon ko contrôle manggol no fewi Jakarta manuji wonɓe toon hande o guuri ko mettuɗam no fewi kono ko waɗa ɗum ko accident musɗo waɗi hakkude moto goto julnoɗo sagataɓe tattone i banggue cankonne naata Wourossogui sa ɓenni hôtel Mamadou Kane ko ɗon ɓe natodiri sarani babba goto wasi en fittanuma en ketto hen musidɗo men ceerno Ibrahima Jiggo Thiabe a leñol to Wourossogui. ɗo e Wourossogui département Matam sa ɓenni Wourossogui seeɗa aɗa wayno paaɗo cankon ni sa ɓenni hôtel Amakano tan ko muusi ene waɗi ɗon jamma samedi o min mo kaldo hono mono mboɗo tawa on action mboɗo dari mboɗo tawa hen ko jakartaji ene wayno ɓe mbaddanno ne wayi ko dandu ni ko noon ɗiɓi wade kono jakarta woɓe askiɗa ɓen kam koɓe tato kamɓe mbaɗi supporté koye mabɓe e moto o eɓe gummi banggue cankonto eɓe gara saret mbabba pullo goto ene woni saret mbabba ene haɓɓi bamɗi mum tati ene waɗi hen leɗɗe ha heewi ɓe jiyani ɗum ɓe doganno ko doole ɓe naati e sarade moto ko ha nder naati ha nder ɗiɗi keddiɗi mbaɗi sarare telli askiɗa o ko bonɗo ko kulminiɗo chauffeur o kay on kam ko ɗon tan heddi sobo gonnoɗo yeeso dirnan oɗon heddiɓe ɓen nana urgent hôpital Wourossogui ɗo on ko ɗon heddi ko hande ɗo kalde hen ɗo subaka altine hande mo kalden 10 heures ko hande tigui o wira ɗon ɗo camɓe ɓiɗɗo camɓe naji ɓiɗɗo Foutanké diwan Wourossogui département Matam dimen eyyi gam weltade ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Jiggo Barhama Thiabe leñol Allah jarama a jarama Sar haɗani ɗon noon ha joni sa duttima dow seeɗa haade ɗen balɗe en jii gulali e luukali laamu ngu contrôle surtout policier ji gon ummotoɗi Matam e ummotoɓe ɗo e Wourossogui eɓe jagga jakartaji joggol cattugol joom jakartaji ha batti wullitade tigui ɗum ɗon foof koko kewi ga e diwan mo Matam ɗo e Wourossogui e ɗum ɗon ko yidde andinde gam weltare ɓiɓɓe fulɓe ande dinema tan o saaha ga ene Wuli Diaw e vraiment mo gonɗen contrôle ngol ne Wuli Diaw ɓe batti namdade taxi ɓe namdo assurance ɓe namdo hay permis ɓe namdo ɗum hande motoji ɗi ɗum ɗon ko hunde hulɓinide wonno ko musidɗo men Ibrahima Jiggo mo jayde weltare TV toon to Wourossogui wuuro ngo ganduɗa hande o ene heewi incode tawno guure kewɗe so pini koma jippo ɗon gam ƴewde hande o kay ko fatide ɗo julde heɓenani ma en garto hen musidɗo men ceerno Ibrahima Jiggo a uddi kumpital men ɗemgal pulaar paɗen ko toon to leydi Mauritanie hooreje ɗe ndi woni Mouhamed Cheikh Al Ghazouani ƴetti hanki o laana mum ndi woowa en tant que président hooreje leydi Mauritanie république islamique de Mauritanie kono kadi gardiɗo union africaine yaɓani toon to Corée du Sud gam tawtorede jonde jogonde joɗade ñalawma janggo ha ɓawa janggo kala taw ko jonde ko sommet
hakkunde Corée du Sud kame Afrique ngol wonata go kanko horeede ndi o yahani goto mo yade sete timmuɗo ma en ketto musidɗo men Alhassan Oumar Mbotia toon to leydi Mauritanie. en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɗo e nder leydi Mauritanie e ñalawma hannde o gardiɗo leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikhla Ghazouani o yaaɓe ni e ñalawma hanki o toon to Séoul la morgo taw ko République Corée du Sud kanko noon ko yaademo tawtorede sommet taw ko Corée Afrique mbaɗo toon ñande 4 lewru ndu gonɗen ndu kanko noon gardiɗo leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikhla Ghazouani amo yaade sete timmuɗo amo yaade hono cuddiɗo makko biyeteɗo hono Mariam Minte Elda ko première dame Mokhtar Wul Ndiaye ko jagorgal ko fate hono cabinet makko to galle lamorgo to Mohamed Salem Wulmerzoug ko jagorgal ko fate gueɗe caggal leydi hani e ɓen Mauritanie wonɓe caggal hono leydi Sidi El Hadj ko ambassadeur mo leydi hono Mauritanie toon to Séoul Ahmed Wul Bashi Wol Bahi ko on toppitiɗo ko chargé ko toppitiɗo ko fate mission ngaji to galle lamorgo to wondude Sidi Ahmed Wul Bou ko kañumne ko disdirteɗo to galle lamorgo to e Ali Hassan Wul Ahmed ko directeur général taw kadi ko protocole mo leydi hono Mauritanie to galle lamorgo to ko ɓen jaade oɗo gardiɗo leydi Mauritanie Mohamed Cheikhla Ghazouani jahanɗo taw ko leydi hono Mauritanie toon to Séoul ɗo ko ɓen kañumen ko représentant uji ɓen ƴamoɓe taw ko lefol ardade laamu leydi hono Mauritanie taw waɗata ko 29 lewru juin ujunnaji 2024 ɓe paani noon ɓarakulu maɓɓe koye e seni kamɓe noon ɓeɗo taw kadi ko aranɓe ɗin taw kadi ko candidat ji 5 mbawi hono windude ɓatukuru ndu e seni ngam wiide kay wonde kay kamɓene wonkoɓe namdi sini yo waɗanɓe taw ko commission électorale nationale indépendante wawa kadi jaɓandeɓe koɓe mbi ko ɗum noon taw kadi ko wawde kadi wadde wellitare ha ni e wawde kay sumgoji ɗi ndewa lawol taw ala muhña ala haydara ko ɗum tigui ɓe mbawi windude e nder ɓatukuru ndu taw ko ɗin wotoji mbaɗoji nen 29 lewru juin ujunnaji 2024 woni nduɗo lewru ndu goɗɗen hono morso kamɓe noon ɓe mbawi kadi wiide kadi e nder ɓatukuru ndu ko alay saago kadi woteji ɗi ɗo mbaɗete ɗo mbasa kadi joñade mbasa kadi wadde tan taw kadi ko ɗin ɗo wotte ɗo taw ene jonca hay goto anda ɗum ala kala ko ɗo wotete yo yimɓe foof joko hen computer taw kadi koye ɗo ene ko nokkuji gandaɗi taw kadi ko ala wiide kay ene waɗa suuɗoɗo e wonɓe ɓeɗo goto ga ɓeɗo goto taw ko andaka alay saago ɗo wotte ɗo taw ko yimɓe foof mbawata kay jogdade hen computer no fewi taw kadi fraude wasa wonde hen kadi waylo kadi e ɗin kadi wasa kadi hono waɗede hen taw kadi ko memtugol koɓe mbi wonde e ɓen taw ko liste uji ɗi ko même temps ko taw kadi ene rewida no fewi taw kadi ko foof ɗum ko wasde wadde hen ko wiyete ko taw kadi ko fordaji en ha ni taw kadi ko woto o wawa rewde e lawol taw wona e dow taw kadi ko gañatayagal taw kadi ko wona e dow taw kadi ko mukañagal ɗum noon taw kadi koko laaɓi e gueɗe foof mbawa hono labtude taw kadi foof caɗele taw hay ngala hay hen e dara taw fuɗo foof koko labti ko ɗum tigui ɓe mbawi won ɗaɓɓude e seni nde waɗanteɓe koɓe namdi hono ɗumen ko ene wayno oɗo ko Tislem Tessar ko kanko ni arani wonde kadi kanko siifi e banggue tawde ko maître Ida Mbarek Abdourahmane Hamadi ko kanko woni kanko ne joɗiniɗo ko fatte hono Outoumane ono Soumaré ko on ko ƴamowo Abdoulaye Abou Diop kanko kañumne représenté hono candidat hono Birane Da Abeydi Cheikh Kindou kañum représenté hono Mamadou Bocara Ba Mohamed Lamine taw kadi ko Wayb ko on représenté candidat Hamadi Wul Sidi El Mokhtar ɗum noon ko ɓeɗo di ciifi e oɗo taw kadi ko ɓatukuru fate e sédi o to
ɓeɗon to barkewol to de ko ta azur kañumne wawi kay wono rewidade kono gueɗe guiɗay foratuji battoɗon hani e mahgol wonɗin posuji santé hani e ɗin collège aji caggal kadi ɓe gummide wono lexseyɓe ɓe gurmiti toon ene wayno taw complexe mawɗo no feewi jarɗuɗe e jamanu joni ɓe payi ko toon to barkewol kanko oɗo délégation taw ko général taw ko solidarité nationale ko fati noon e haɓɓade kay e wona eɗen taw kadi ko woɗɗe hono gueɗe ta azur ɓe mbawi kadi ñande asatare hono ɓennuɗo de toon to mo kaɗa barkewol woni kadi taw koye diwan asaba o ɓe mbawi kay wawde kay kadi umminde toon ko fodde nogas e jeegom taw ko opération ko fate hono forage ha ni kadi wadde kadi taw kadi ko hayre afde ko fate mahgol centre uji tati taw kadi ko fate kono e cellal hani écologie aji ɗiɗi e ɗum ɗon ko projet ji ko wawde ƴellilde kono diwan o e nder konngol makko kanko oɗo délégué général Hamoud Wul Mohammed o wi dey ɗum ɗo foof koye mbadi kay yidde newnande ɗin projet ji ɗi ha mbawa wonde taw kadi ko waɗede ɗum toon to barkewol e wawde kadi wadde kadi ɗiɗo kadi gafduɗe taw kadi ko kaaƴe ko fate kono mahgol ɗiɗo taw kadi ko centre uji ha ni to wuuro Tijara woni koye e commune la Echey wonde e Tachit taw ko e Dabay woni koye commune barkewol ko nande kadi e gafgol kadi hayre e ɗin ɗiɗi collège aji hon ɗiɗi toon to reydi e Dagvege e ɗum ɗo fof ko yidde kay mata ɓen ma dañ kadi kañumenne kadi ko garɗi no feewi ɗum tungude kabaruji ɓen ɗo e leydi Mauritanie e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo sando gamɓe weltare a yawti Alhassane Oumar Mbodji gorko mo Sara Ndogu golle ma jooɗi peewi ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulaar leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali subaka hande o arme leydi Mali famaɓe kolliti ɓe teeɓima bandi goto taw kadi ganduɗa ko joguitiɗo armeji jonɗi no feewi ne hen kure kame fetilaji ɗum ko hanki ɗiɗi juin wonno kono ko hande ɓe cakti ɗum noon ɓe pelɓodiri mum ko yaltirde gawo faade toon to kiidal on noon hande o nde tawi e juuɗe ɓe erima noon finoɓe toon to gawo ha to kiidal kala nde mbawata kay jokkodirde armé gendi leydi mumen ha mbawa kadi haɓade ɓen joguitiɓe wonande kay joguitiɓe tene kadi kala saaha janata koye jamburen taweteɓe nder ɗiɗon diwanuji kala région de Mopti wuuro wiyetego Kona tonne kadi ñande 31 nduɗo hen lewru maayi nduɗo hen ndu sanga 19h30 woni sanga juulal gueƴe ko bandiji naati e goɗon wuuro ɓe jeni noon koye galle goto gorko e joom suudu mum taw kadi ɓen joguino ko restaurant nde ɓe gari noon ɓe jooɓi en pittali ɓen ɗiɗo kala caggal noon ɓe ƴetti lawol e nokku moɓe gandaka caggal nde arme leydi Tintina wawi arde toon udditi hen noon losko yañgo no fewi kono haɗo henna andaka taw ko jeeyi oɗon sababu région de Gawo ɗum noon ko mini bis goto walla mbiyen mini car kame car goto kanji ɗiɗi jana e nder commune mo Gabero koɓe ɗon noon iwno ko toon to Niamey o fano koto wuuro Gawo caggal noon ɓen joguitiɓe armeji mbawi sokkude kure mumen faade oɗon car waɗi noon yimɓe ɗiɗo gañiɓe hen kala koɓe joguino kama tettama ha laaɓi so tawi noon ko mini bis o onne kadi iwno koto Gawo fano ko an sogo foof koye nder ñalawma on goto ɓenne kadi tetti kala ko ɓen joguino ha laaɓi haydara ɓe keddoraki hoorejo leydi Mali woni colonel Assimi Goïta hanki tawama gam darnude dawal tataɓal ko fate banggue central solaire ɗum noon ko yidde wallude Mali ha wawa kay yaltude eɗeɗe hen caɗele ɗum ko caggal kay nde o fawno tufere makko adine toon to Sana Koroba ha fayma toon to Safo hanki o noon ko toon to Cagadougou Cagadougou Jalakoro kene fotto wonde temedere mégawatt woni ko yiɗi kay hollirde toon beele keɗoɗo saaha wonande ciggam nangue wulgue Diaw ene wawa kadi wawde ɓamtude leydi Mali ha itta ɗum e niɓɓere nawa ɗum e leelawala 3e édition ko fate salon des médias SAM Mali woni ko uddinno demude mum ɗum ko guila ñande 31 lewru mai ha ñalawma hanki o e tawtorede kene foto wonde 25 joya
taw ko média ɗum no waɗa kono ɗum no wanno koto palais de la culture de Bamako e tawtorede jaagoɗo télécommunication kame jaagoɗo cellal ɓalli yoga e gouverneur uji ɗi kame yoga e jagorɗe kono kadi tawtorama hewɓe no fewi ɗin médiaji yoga hen giwi koye leyɗele taariɗe leydi Mali ɗum noon ko ñalawma yurnitade ngarɗingol ko fate média e dokkirgol humpita taw koye mbadi lamde ceer kanko jaydiyanke o beele kadi ko wawi yaltinde ko taw ene famode nano on sala noon ko hanki ngal disodiral gasi ha laaɓi Moussa Diarra kam woni gardiɗo walla mbiyen ɓurɗo andirede Seggoua mo ganduɗa kam woni fondateur puɗɗuɗo Mali Drone Tech mo ganduɗa ne wonde Aliou Touré ɓe ɗiɗo kala mbiyama teeɓa ɓe nanguira noon ko tumedeɓe wonande kay saktudeɓe yoga e karalle ɗe ganduɗa ɗum noon ene adda fitina e nder leydi ndi ha tenti noon ko fate banggue yoga e dossier ji cuuɗidi leydi ndi ne gasa ma waw peñƴi gonɗi hen aɓe tawi noon e juuɗe laamu ngu ɓe jogordarade e yesso justice leydi ndi woni série leydi ndi ko goo lewru fandu ndu woni goo lewru juillet fandu ndu ko nden ɓe jogori darade e yesso suudu ñawoore sengiwi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry jagorɗo affaire étrangère mo leydi Russie hanki sanga 2 heures du matin ko nden yetti to bawal laɗi diwoje ngal Gapsia Conakry jaɓɓimo toon ko mori Sanda Kouyaté jagorɗo affaire étrangère mo leydi Guinée kanko Lavrov ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaƴƴe no fewi subaka hande o joɗodima e général Mamadi Doumbouya ɓe jewtidi jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe wonande kay jagorɗo affaire étrangère mo leydi Russie wayriti leydi Guinée ko guila hitande ujunere sappo e tati woni 2013 ko hande o kay woni on jagorɗo arti toon gam ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi hande o noon leydi Russie koko ɓeydi kay nadde nder leyɗele Afrique hande o noon o ƴetti laaɗa makko ndi wawa kanko jagorɗo affaire étrangère mo leydi Russie o tawama to Congo Brazzaville hakkude makko e Sassou Nguesso ngam yewtidde caɗele ko fati Libi mawya ha toon to N'Djamena leydi Tchad hakkude makko e Mahamada Idrissa Déby Itno ma mbaw yewtidde toɓɓe jaɗɗe no fewi sengiwi to leydi Guinée Conakry paɗen koto Niger ñame ɓeydi nden kay kisal koninkoɓe armée leydi muɗum ɗum koto banggue Libi ɗum ko caggal kay wonande nde ɓeena wonande rebelle en eri ko ɓuuri yawde laamu militaire ngu nde ɓe ɗaccita oɗo hen biyeteɗo Mohamed Bazoum mo ganduɗa lamdo leydi pollaɗo ko ɓuuri yawde nokkuji pétrole nokkuji mabɓe pétrole wi M Saleh mo ganduɗa kam woni jagorɗo kono leydi ndi ɓe ɓeydi nden ka e kisal yoga e nokkuji ha gueɗe ɗe ɓuura kadi wawde wonde jaam e kisal to Niger hoorejo jagorɗo leydi Niger woni Ali Mahamadana Alamina Zeyna holliti to bowal laɗi diwoje ngal ñame woni bowal laɗi diwoje ngal Jori Mahamani ko toon wo holliti to ñame ɗum wo iwi ko toon to neho bi lamorgo leydi Kenya tawtoredemo jonde Batu Bada woni banque de développement africaine ɗum noon o holliti toon wonande leydi Niger moƴƴitini kala jokkodire muɗum caggal leyɗele mum kala oɗo saaha ala kala ɗoɓe jogui ferguitere to wona bene noon guila tan nden keeri leydi mabɓe less koko uddatiɗi so wona to banggue laaɗe diwoje ɗum noon étudiant ji kewɗi naggama ɗum ko ñande 31 lewru mandiɗo hennandu ɗum ko caggal nde ɓe tacci keerola taw ɓe tacci keerola hakkude leydi Niger kamɓe bene ɓe giwi noon koto Niger to nokku biyeɗo Mala Nui noon ɓe jangganno koto université islamique de Saïa kamɓe noon ɓe patno ko leyɗele mabɓe ngala doole ƴettude avion ngaji ɓe tacci keelol ko alda yemi hoore police mo bene teeɓiɓe oɗo saaɓe tawe e juuɗe police bene hen 16 jeeya ko toon to leydi Guinée Conakry ne jeeya hen Mali naɓe Côte d'Ivoire naɓe Burkina Faso naɓe erima autorité ji leyɗele mabɓe nde mbawata walludeɓe beele ɓe ceerta e juuɗe ɓen nanguɓe ɓe to leydi Côte d'Ivoire ñande goo hecciyanko ko nden kay ɓe ceerti ha laaɓi e gonnoɗo hoorejo leydi mabɓe biyetenoɗo Ari Kona Beje laaminoɗo leydi ndi woni hoorejo leydi ɗimmo jaltunoɗo aduna gila tan goo lewru août 2023 lebbi sappo ne wone galasa ko hecciyanki waɗa janaysi mawɗo no fewi
o wira to wuro makko Natal noko mbiyata a Pepso ko tono wira ɗum ko hanki o Alhassane Dramani Ouattara hanki ƴetti laana mum ndi wawa yetti to Séoul woni Corée du Sud ngam tawtorede sommet africaine Corée du Sud ngol woni go on sommet jogoɗo fuɗɗade 4-5 janngo e ɓaawo janngo kala Laurent Gbagbo fuɗɗima hande campagne parti mum parti mo inori parti africaine ɗum noon ko gila ñande 10 lewru mai manuru wo toɗɗa woni kay mbiri gembaniɗo 2025 ɗin sumgoji taw kadi ganduɗa ko campagne moɓe innirɗoma COP 25 ɗum noon ko 2025 e région ngaji leydi Côte d'Ivoire kala yiddeɓe ko jertinde findinde yimɓe ko fati juɓɓudi golle mabɓe ha tenti ko fati e landa kuccam golle taw koye hitande fande sumgoji a peere ɗi siftinde moon Laurent Gbagbo ganduɗa mo 2010 2011 fitinaji mawɗi bannoɗi hakkude makko e Alhassane Dramani Ouattara ko fati e sumgoji bannoɗi ha holliti kanko gañi caggal nde o nanga nawa toon to CEI cour pénal international kono kadi tribunal mo Abidjan ñawinomo duuɓi nogas e kaso ko fati e kelgol banque BCEAO ɗen gueɗe kala noon accita hande e wellitare makko Afrique du Sud ANC ko landa Nelson Mandela ena ka landa ka 1994 duuɓi capantati hikka ka meeɗa wasde kay perdude nismoji bannoɗi kono ngol lawol kay ɓe teɓɓitima seeɗa no fotiri kala ɓe dañani kewendi assemblée nationale ndeno rokkaɓe kay so wona ɓe jiggoyo eɓe lundiyankoɓe wonɓe ko dañi ɓe mbatta koɓe dañi ko beele ɓe daña ko wiyete kewendi absolu beele ɓe mbawa jokkude wadde gouvernement mabɓe moƴƴo no fewi e nder leydi Afrique du Sud RDC Congo ko laafa mbulawa goota fittan mum derguita e pelɓodiral bangal toon to Sakene tawi nder Goma ɗum noon ko hakkude hoɓel mo M23 mo Rwandais kame armée rendinɓe sembeji mum on Afrique du Sud najo kañum teɓɓiti hen 13 mabɓe mbawi gañade hen Nigéria hande syndicat ji ɗiɗi mawɗi no fewi ko ɓen natani hofgo juuɗe hanki o noon jonde hakkude mabɓe e Idrissa Mohamed woni jagoɗo toppitiɗo ɗon fannu holliti yaade hofgo juuɗe wona hunde yiɗande wotoɓe bonno gurdam leydi ndi kamɓe noon fandare mabɓe ko ɓen liggotoɓe nde ɓeydante joɓɗele mumen ko fate ustugol cogguji kuura e nder leydi ndi ɗen gueɗe ɓe kolliti ko gueɗe ɓurɗe ɓamtade hande o e nder leydi ɗen gueɗe nde ustate kadi jobdi ɓen gollotoɓe wawa ɓeydede joolam jaɓeri Iran caggal mayde Ibrahima Rais ñande 19 lewru mai taw koye teɓɓitade gol e laana makko ndi wawa ka hinde militaire walla mbiyen ka laana ndi wawa ka hinde hélicoptère ɗon ɗo fano banggue Azerbaijan caggal nogas e jeetati nduɗo hen lewru ko nden kay sungoji jogori wadde on noon biyeteɗo Mahamoudou Ahmadine Diat mo ganduɗa woni no hoorejo leydi ndi hoorejo leydi Iran on noon wonno hoorejo leydi Iran ko 2005 ha 2013 woni ida ujunaji 2.5 ha hitande ujunaji 13 o holliti noon o joƴini hanki ɗereji makko ma o jeeye ƴamoɓe leffol laamu o gorko mo duuɓi 60 mo ganduɗa ko jangguinowo kono kadi ko kettinaɗo darde mum yidde gendi mum yidde fina tawa gendi mum yidde ɗum l'islam kono kadi haɓade ɗum Israël ganƴini nande Israël ko on tigui joƴin ɗereji mum yidde jeeyede e ɗiɗo henna sumgoji ɗi ganduɗa ɗin candidature uji jogori kay hollirede ɓiɓɓe gendi ndi kala ko ñande 11 nduɗo henna lewru ndu gonɗen Israël ne heeɓi nandirala ngal wonande États-Unis Joe Biden holliti ɗum noon Netanyahu Benyamin hoorejo jagol leydi kame jagorɗo mum kono ɓe kolliti ɓe jaɓata Hamas jokka kay ɗowde guinola ko fate Gaza ɗum noon ɓe puɗɗitima hanki bomboji mabɓe faton to Rafah jagorɗo santé o holliti pittali kewɗi kay derguitama e oɗon bombardement bonɗo no fewi Indonésie kene fotto wonde 100 million woni ko yalti gam suɓoyade hoorejo leydi mum woni Narendra Modi oɗo saaha subtama ɗiɗo kay ɓe yadano bedditama to kaso gam wasi ɗumen ganje gon polgu ko toon ɓe gonno kono endo hande o ko won peƴƴirde nguleki mawki won toon ha 83 ɓen yurdintinoɓe ɗiɗon sumgoji mbasi hen pittali men goto hen kala heeɓi 18 ujunere kene fonde 18 ujunere dollar gam o saaha momtirde gonɗi ɓen mayiraɓe oɗon fanno Mexique caggal ñalawma hanke o ko sumgoji mbanno toon jafuɗon endo wona 100 ujunere ko Mexique woni 100 million
neɗɗo jaltuɗo suɓoyade wona en ɗo jaafuɗo no fewi en jalti suɓoyade kono so tawi koto banggue Mexique ko 100 million yalti suɓoyade hoorejo leydi mum caggal nde fitinaji mawɗi e wargoji mbaɗi oɗo saa kay woni gañiɗo ko Claudia debbo siyante fika woni laamiɗo leydi Mexico to Corée du Sud ene heeɓi ñalawma janggo uddide demuɗo mum jaɓɓade nguɗo hen batu mangu kay towngu no fewi joɓaɗongo toon taw ko Corée du Sud kame sommet africaine janggo uddita joyyi ha joyi nduɗo hen lewru ndu gonɗen ɗon ɗo Pyongyang weddi toon hanki baluji kewɗi no fewi taw woni hen ko kurjuraji e salteji hollide Corée du Sud yo jaɓɓo ko fati e banggue kadoji mum kono kadi Corée du Sud holliti yowi kaldigal ngal ɓe jinno wadde ko fati e sommet mintoreɓe hakkude koreji ɗiɗi ɗi kala ɗon ɗo Pyongyang jokki wadde sabotage ko fati e leydi makko musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital ngal min gaddanno moon kekiɗe hande o to leydi Mauritanie ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj to Wourossogui ko musidɗo men Ibrahima jiggoɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena